Assalamu alaikum musibbe teddube yebbi en kobe ayaw habrirde Pindi TV tawatebe nder boole kala gote mon do way wonde fof fof salminama juurama Adi Bili Adi Salade Adi Burti Fittudari ko on Adi tigi garden huptidinde besngu fulbe wala benna ben tigi yidbe Pindi TV be bay wonde nder jogli dunde Baba Adama nde talata jetati lewru juin 2021 sawto mon do fof do ye Mariste Villa 92 SA alir mon Pindi TV ngo non hedirde robindu jandeji mon kale subaka hay so tewi ganda ko wonanno ko esat ndaya e amunu musa handati ko almun mabbe dartido ha joni ngam kayya do wande on de don kele garane jandeji leedi senegal holko buri tentude majje o don fannu dowru gol jene ko be leedi senegal goppan dum tiagal ko kayya worgon sugo debote gene buri artude der jandeji leedi senegal gudditirteno ko jande fitir media l'observateur ena wayno ben jeniyan ko be ngarti worgo odon no suko debbo holto loskugo yarata kanko jeneba traore mo goski mum tawno to lessa fila woji to tiwan pol ena wayno holko hesde worgo makko al khali din telefone ngaji didi portable kame vigilen fawabe jungo do e mariste be ganda kay tuma me worgo makko odon mo ganda ko jamano makko ha joni non ine yile fawa ko jungo tawo e helu jeddu nden jayne ko losko yango woni ko jayne ko be yusu maji ngen be bade wargo do suko debbo ha joni be ngarti al khali DSE kame France be ngarti tigi e ganduda ko hol sababuji di ganda kayya ko o lugi lugi ene way wonde sababu di ganda kayya ko o jippin golla APR Alliance pour la République be kali ren ko helo naybo helo joba yadude natal hore lendi Macky Sall e wiide non président ganda kayya ene foti jettude ganda ko woni pelité artirde e nder odono parti wiine non ko sokna Awa Diop Mbacke présidente coordination de la coordination des femmes kanko soutidi don kongi losko yañ gon ko mbaren kanen tawe nder helo mabbe joobo helo mabbe nayabo ha joni jayne les echos artitigi ganda ko netal on suko debbo ganda kay kan kala fila kay hore kono kay ko bodowollo jongol woni ko odono jenaba traore wonno be ngalali al khalid dido na telfongaji didi kame de don visile na tawi do e marista fa be juude tubabe tigi wargo odon no suko debbo losko non ine joki gendarmerie mo keur masara kame section de recherche badiya be ngandaw kayya ko renforcer odon no renfort moen ngam kayya tekinde odon no recherche pa juude be don be kala be ganda kayya juude moen ine wargo odon suko debbo jenaba traore e wiide be don jene ko be le zeko odon suko debbo wirnama hanki toto genale de yof dum ne tawi nder helo mabbe tatabo ha joni non be ngarti yewodon mo ganduda kayya o wite ko boye jinne tiagal kayne ganda o fawta jungo nawta toto dumbirdu gile nden non ha joni boye jinne jabani taje biddo gawjal wala mbenna o jabani tigi nokkude longere woni ko be ngaddi do boye jinne refuse de s'alimenter woni ko be ngaddi ha joni non ganda kayyo mo ne toto parke ma wore defere nyalomando ben be kala compiler saje makko kanyen kala manjade makko dum ne tawen der helo mabbe tatabo woni ko jane ko be le zeko ngadi odo subaka jabanen de jane majambal janya lokoti je arti ko nganda ko al khali putitala wala mbienna jonde de don de nganda kayya korejo lendi Macky Sall yindri e mimi toure ko jonde junde e wi de jane ko be le quotidien ko jonde de nganda kay de wodi waktuji didi ya jindiral mabbe wona nonno toto play presentiel ko no makiyo wodi recevoir on mimi toure koto galema ko toto men muuza be jewtidi ko heewi ko heewi en tuate yo andure xol muujiba de don no jonde man ngarto hen sikala jene ko beli Senegal ma kep tigi ganda kay hol mbundi mbundi ne yawtere kono kay hol mbundi mbundi den jonde sababu odon tigi man ngarto hen ko amadum ko e hello mabbe nebo be ngari e natalla ganda kay ko odon gardido FMI ha joni tigi fond monétaire international je tipeltal walide leydi Senegal ngam kayya elide fagur mum kan hala ina tawe der nedo jande lo quotidien be ngarti ha joni al khali boy jinne kono kayya be ngarti en sous sané mo ganda ko responsable APR kamé benno boko yakar mo ganda kayya ina tawe toto jigen soro ko ciudo kongi wala ben ko ciude o don opposition njabanen jane libération be ngari ganda ko ye odon dikka de division des investigations criminelles fawi jungue odon gorko sinwata ko businessman ena way non wite ko linna hiwe mo ganda ko ye fo am jungu toto ngaparuwa ko ye falnde mburo e odon gorko non wada no ganda ko de don lede tiwan paul tiesa tubaba jalawo kame kaulaka kur ayiba karan kame sali odon gorko jugino kayeko saluji mum eno ko comme no genre bivette
ko e nder majum tigi waɗanno ɗiɗon masiŋaji ɗi ganduɗa kay omo fewno fo biye e wiide jeeneen koɓe libération kala yontere on gorko ni yaltinono ko foti e million ngaji sappo e joyi ɗi ganduɗa kay ko koppareje ɗe ndewani lawol dikka ganduɗa kay ko division des investigations criminelles fayi makko juuɗe omone e juuɗe mabɓe oɗo saaha joni noon ɓe tawi makko kene tolno e temedere capanɗe joyi gramme taw kay ko simme bondo walla mbiyen yemba ɗum tigi woni ko tawra e makko alhaali ganduɗa kay ko exploitation or toto sabadola ene wayi noon tigi e wiide ɓeɗon jeeniyankoɓe libération kene tolno e ujunere temenayi capanɗe temenayi e nogas e joyi hectare woni 1425 hectare taw kay ko leyɗele walla mbiyen ko laɗɗele forêt ene wayno ko kañumen tigi bonna sababu nonno ko guittugol or toto sabadola ene wayno alhaali ganduɗa ko on financement FMI ɓe garti hen ko temedere capanɗe jeetati e jeeɗiɗi million copareje dollar woni ko FMI ƴetti o rokkiri leydi Sénégal financement gam kay yo ƴellinduno faggudu jeyde Dakar Times arti ganduɗa koye oɗon opération militaire sénégalaise Tunisie kamɓe Maroc États-Unis ɗe leyɗele nayyi kala ndendi mbaɗi junggo e fandu darnude ganduɗa kay ko soldateɓe mantimantimɓe ko ujunnaji jeeɗiɗi pawɗi temedde jeetati ujunere taw ko soldateɓe kañumen kala gam sécurité walla mbiyana ndenka duumika leyɗele afrique ɗum kay ko pellital ngal ganduɗa ƴekki ɗum ko africom darnude ganɗon nguɗon goomu wiite ko african line 21 gam kay ndenka tengidin sa udiri ndeɗo ndeɗo jeyde Dakar Times e nder hello mabɓe nayyi jeegom ijo mataw hen oɗon alkhaali jaɓanen jeyde enquête ɓe gari e natal on gorko mo parcelle jasini Amadou Ba ha joni tigui alhaali ɗin sungoji locale 2022 beele tigui Amadou Ba jogori yaade ko goto walla tigui jogori ko serdaji hoore lendi kono kay ha joni de ene wayno jeynenkoɓe enquête garti hen kono kay e huɓɓude ganduɗa kay huccide ɓeɗon ɓe ganduɗa ko humpitiɓe fannu dawrugol ko wayno directeur walla docteur Moussa Dioɓen ni kañumen kala cuuti konggi mumen kan haala kala en tawi nder ndeɗo jeyde ko maɗum ko e nder hello mabɓe jeene ɓijo mo gari e natalla oɗon khalife général de Mauride sere Moutaha Bassirou Mbacke cuuɗɗo konngel haali duko leyɗele litige foncier toto tiba toto touba ene wayno noon sere Moutaha yonnani oɗon alkhaaliya ɓeɗon rewɓe ɗiɗo majjuɓe toto Tambacounda jeynenkoɓe enquête garti e mabɓe ha joni de ɓe jeyaka taw kay ko rewɓe resaɓe jeynenkoɓe las ɓe gari ha joni e ganduɗa koye ɗeɗon gueɗe ɗe ganduɗa ka kantruɗe cowmami cowtumami oɗon mbimami mbaɗmami gueɗe ɗe jooɗani jiiteɗe e nder réseau sociaux e wiide mabɓe l'état prépare son arsenal de guerre laamu leydi sénégal ine ƴettude pellite gam kay dartinde oɗon alkhaali kono kay ñawdude ɗum ɗeɗon gueɗe kantruɗe e nder réseau sociaux mo leydi sénégal jeynenkoɓe le soleil haso tawi tewo ko jiguen sorɓe jillino ñalawanki o ñalawanki o ɓe jillima oɗon nord leydi sénégal banggue rewo leydi sénégal région de Saint-Louis kam e région de Matam e wiide mabɓe tigui holno Macky Sall waylire oɗon banggue rewo leydi sénégal e ɗiɗon duuɓi sappo ɗi ganduɗa kay Omar Di leydi sénégal e wiide jeynenkoɓe le soleil Macky Sall waɗi investir kene tolno e temedde nayyi milliard copareje CFA taw koye nder capantati nayyi projet ji mawɗi e nder oɗon région de Saint-Louis kam e région de Matam guila infrastructure uji laabi hay pont uji ɗi ganduɗa kay e wiide jeynenkoɓe le soleil Macky Sall Macky ɗum kono kay e wiide mabɓe kay wiide mabɓe kadi e nder oɗon système scolaire ganduɗa kay nder jangguirde kono kadi e nder oɗon secteur sanitaire Macky Sall waɗi hen golle payidinde kamɓe mbi noon kamɓe jeynenkoɓe le soleil sa udiri ndeɗo jeyde hello mabɓe sappo e ɗiɗo e sappo e tati mataw hen kaɗon haala ene wayno wiide mabɓe Macky Sall ene sabba toto Matam e alhaali oɗon e tuggude 2021 2024 ma tigui oɗon fouta kamɓe oɗon waalo waylo no fewi ko noon tigui dossier exclusif woni ko jeynenkoɓe le soleil mbaɗiya e oɗon hooreje leydi ndi ɗiɗon projet ji makko ɗi waɗiya toto diwan mo Matam kamɓe diwan mo Saint Louis jeynenkoɓe stade garti ganduɗa koye oɗon 11 départ mo ganduɗa ko Aliou Cissé fayi ɗum contre ganduɗa kay ko les sipolopolo di Zambie natal ɓen worɓe walla mbiyen on 11 de départ Sénégal baroɗe leydi men jeynenkoɓe stade mbi ko fait nous plaisir beltine min gongol no beltinirɗon min e ngal ɗo potital ɓendugal hande noon koye ngal potital les lions de la teranga e les recon bleu du cap vert ɗum ko sanga waktuji sappo e jeenayi to tisar lakdior mo thies potital cabba ngal no fewi beele de maɓe mbatno ɓe mbanno ɗum kay ko namdal woni sababu tigui
janan ko be stada wi ko fetnu plaisir am beltine minna musibite dubi dum tigi wono ganda ko tawte kelle gadane jaynde jilidi senegal la e odo subaka talata ha joni non en gartane ganda ko odon no wari wari wala mbena dedon gerede ganda kay en tawe tigi wala mbena en tawte ha joni e der leydi ya senegal kono kay odon na maguya hangi tigi ayiya wala mbena en je der jaynde ji menna be don etranger ji mauritanien goto libyen ganda kay ko syrien kay men kala nentuno daynoje drug associate taway mo en hande tigi ganda ko chinois mo ganda kay ko o lawdo senegal kala e der ganda kala yontere ina yaltini 15 million taw kayya ko copreje de dewan lawol wode ganda ko tiwan pol sali karange e gure bade non non taw fofo kala legal mo jogino sal mako mo jogi salon mako wode mbena laisser aller o heewi laisser passer o heewi lamngu yo yurnit wona gele hayso tawi ganda ko dik nena wada golle mum na hanet niya sikiyala be don ganda ko umrobe tega leedi njanyene ha yaaje kono kari ndutone bare wona golle ko ganda ko hiya ko besmu leedi ndi susa wadum ko hunde fonde yurnitede musibite tubi dum non tigi wonno ko ngandude ngadune ne information so wodi ko weli hen yubbi hen pamé ko to jomiraa subhanahu wa ta'ala dum tigi wonno farte ngo so wodi ko ngakken pamé ko to amen yo Allah ken yidi subaka Allah jaramon jaramon.